ngona jar hande nde fuddede rewata makko ko Ayyuba Awu so rewa makko Ayyuba Awu kanko Aliou Abeydi o rewa caggal makko kadi ko ni ɓe mbayi caggal ɗum rewata hen ko koɗo meɗen alsan wiyeteno ni Alsan Sidiki ko rewata hen so rewi hen o rutta kadi rewa hen Hamoudou Ali Seyni so Hamoudou Ali Seyni ɓenni Abdoulaye Mamadou rewa hen so ɗum ɓenni kadi ndewnen hen Zacharia miirajel meɗen so ɗum ɓenni kadi ndewnen hen Amadou Hammadou lamɓurɗo hollirde Amadou Seyna so ɗum ɓenni kadi ndewnen hen kanko biyeteɗo Alsini kono mata ko inde nde tan wayi noon ɗum ɗon so ɓenni kanko kadi kanko so tirtan woni koye Hamoudou Keccel woni Hammad Djiby so ɗum ɓenni kadi ko kanko Issa Abou kanko rewata hen so on ɓenni kadi ko Diallo Daouda Hammadi ɗo mbeɗa saati ko on rewata hen so ɗum ɓenni kadi Oumar Daouda rewata hen Oumar Daouda gonno Fara wawi wonde farde so ɗum ɓenni wonta ƴiwonde saya tan ko baba o arat ko dollirɗo Diallo Daouda Oumar so ɗum ɓenni kadi eɗen mbayi ha to Ndiokkoudi Gurel onon bandiraɓe on bismama nde mbawɗo wadde fodde gadduɗon fodde gaddani ɗo kunnaɓe fodde ha garduɗo tawtorede ƴaro hande kanko gaɗotoɗo o wiyeta ko Hammad Djiby Baydi ko kanko arto onon nde Ndiokkoudi Gurel naɓe ko wona ɗum ko Abou Moussa kanko rewata hen fi hen kadi wona Moussa Tall lolliɗo Moussa yijilde ko tembenni ɗon kadi ko kamɓe kadi eɓe jogui koɗo meɗen koɗo mabɓe ɓiyetede Daouda Ali wonande agaɓe ruwoɓe guure weɗen so ɗum ɓenni kadi tawen to ha to wuuro Alsan so wonno wuuro Alsan tawen to en jetti noon l'association de la jeunesse Ndiokkoudi kamɓe sukaɓe Ndiokkoudi koɓe sagaraɓe kamɓe sukaɓe rewɓe tembenni toon payen toon to wuuro Alsan sen gari ha wuuro Alsan ɓe woni ɗon ko mawniraɓe meɗen ɓe gona goɗɗani wene ɓingu baba nde tawno kadi kamɓe koɓe taltalɓe koɓe mbayi kono amni eɓe bisma kadi ndeɓe garata ɗo kadi ndeɓe parata kanko gaɗotoɗo ko Oumar Alsan so rewe Oumar Alsan ko mawniraguel makko wiye Hamoudou Alsan so Hamoudou Alsan ɓenni rewa ko miraguel makko wiye Oumar Alsan so Amadou Alsan so refti hen kadi ko kanko Moussa Harouna rewata hen kono kanko eɗen ɓenno ɗon kadi ha to bandiraɓe mene muno dunnaɓe ari ɗo ko ɓiraɓe mene sehilaɓe menen tedduɓe wonande Amadou Abda e Samba Awo Yirla ɗum no eɓe bisma no fewi no fewi bandiraɓe oɗon ñaaga ɓe kettoɗon banggue goto mbawten fellide kette banggue goto mbawen fewnude golle ɗe nde wonno aynaɓe ɓe koko laawi koɓe laaɓiɓe ɗum noon woto felfel ne eɗen bonno golle men gadde banggue goto ƴeewe alfinago feeren ɗen ko wawi yoɓe ballu en sécurité yoɓe ballu en goto fof daro banggue ɓe mbatta moɓodiral tanen bandiraɓe hande kadi ballodiren e koye meɗen ballodiren no fewi caggal gabboɗen caggal nangen monon ƴiwade arore ɗo nen nde wawi tawade sahata gabboɗe caggal seeɗa ɓeɗo yoɓe nattu eyo yoɓe nattu jafo ɗon ɗum siiri kala ko waɗa hen kala ko itta hen ko an yono bandiraɓe kadi eɗen dutto ha hande bismade bandiraɓe ɓe oɗon no mbiyatade kamɓe wonɓe hedde tasaji ɓe yen mbawi nattude école he soɓe nattan école he ko woni to ngo no wawi taw bani menen puɗɗima arde waddago jawdi Ndiokkoudi Mamadou Ndiokkoudi Demba Fedel golle payitino no fewi ɗo huɗɗiɗo bani la ilaha sukaɓe moɗon wonkoɗo nanguide Allahu akbar hande ko hen gonɗen bandiraɓe woto ɗacci e lasiɗe
Jawab kala. Sini baɗi basiraji wo hamdu tijigan resta bandugen wona mbalon musuji ko baɗi kaɗe ayniyade mali wona mbalon ngari goɗɗo on bisma on andi joni Allahu Akbar. onon bandiraɓe mawniraɓe meɗen e miñiraɓe meɗen e bandiraɓe dariɓe ɗo dijjede kala kanko dijje kanko heedani no junngo sen kalani won mawmo wonɓe yaatu meɗen hay sago wonɓe ɗon ɓe mbawa joɗade enen fof mbawa yiide no hannirta ni hay sago en dara tan taminande goto ɗo so wona ɗum sen mbiyeɗen nde baadi eɗen mbawi gañade wontan en saɗede ɗum noon jooɗoɗen enen fof ko en gotum hay enen sen jeeɗa hoɗo so ɓooyi ɗum noon kade tan goto fof ma indi wonode so tawi jeeɗa o haaji gare wonɓe ɗo ɓe foti jooɗade gare Karo. Tarsin. Jambuloy. Mashallah. ha hande kanko Mamadou Samba lolliɗo Mamadou Sanda o wawi heɓoyde dow ɗum noon kanko ƴiwode ina ara banggue funnade ko kanko Ayuba Abou Sall ko kanko Jaro keji kay siɗiɗa ɗum noon no wawi taw gawƴi ɗe fuɗɗi o jollude ɗumen mo pelawol seeɗa Ayuba Abou Sall kanko sabarinade sigiral ngal alhaji walo tan rattama omo jogui kongol Mamoudé bismillah ada ala problem mai jar dar insyaallah Mai waɗe réseaux sociaux ko yeeyi kay on kaya kadi ni Aissata ko yeyde ɗo kay ɗo tan inchallah e wuuri he tan so ɓenni koko Aliou Abidou arata e makko moɗon meɗen so ɗum ɓenni ko Ayuba Reksakan. Oh. Datang siapa aja? Hah? Ya, masuk ke tidur dah. andi gaynako ñalla koye nanga ñalla e jangol ko on gaynako fola baade ha sewa ñalla e gudde ɓe ñaali yeɓe ɗum salade holo feede gudda battalar pulamo kuddalara walli soroni sabo yo wone hewlade ɓe tawno ko kanko joni
Abdul jago silmudde moɓe waddara hakkude ɗo waccango Allah mo sini kono kono ma e haala tan ana ñalawma jokkude jeeri hande so dendiɗon rewde makko rewatay makko ko Aliou Ali so woni fonno way taw mono signé guerguer Aliou oɗo kadi oɗo wiye kadi nde langgo tan sukaɓe oɗoji ñoñotta nde tawno lawol ceero mon tan yemirta min nder jom ceero mon tan yemirta haal meɗo haalma an no fewi kadi ka campagne o ɓeydi o arata kanko no wawi taw kadi kanko wonde miñiraguel makko biyeteɗo Diallo Baydi so ɗum ɓenni kadi ko kanko Hamadou Al Seyni ko kanko rewata e makko ɗum noon yoɓe gone farde sowona dow ten forani mbawde ko ɓiɗen ko so ɗum ɓenni kanko Abdoulaye Mamadou rewata e makko so ɗum ɓenni kadi ko Zakaria rewata e makko so ɗum ɓenni ko Amadou Hamidou rewata e makko so ɗum ɓenni kadi ko kanko Fadou rewata e makko so ɗum ɓenni kadi ɗon gel somdan needi gel somdan dole sembe machallah alhamdulillah so ɗum ɓenni kadi kanko Hamadou Sittel so ɗum ɓenni ko Hamadou Sibi ko kanko awu feldi wadde cosaan an yaro yimɓe mbawa darade Aliou a ɓeydin leydi de seeɗa
Jawan masyaallah famille jam ges président kuju da kuju arsel anati kuju barkal masyaallah Allah anani kam internet ha shurki nata nergade Allô Abid, allô Abid. Tarde. Beyaz keda. Ahmet Ratur gor. Faruk Bey stil verdi. Kau balik. Gilnenin wajo. Noi, Erwilian. Badon, chill, badon. Mas. Ah? ay jangde ma de ma alama wana jangde sinik sanak ayi ne wono ko cugane to ko sen jangana ngel tegene jangde ma tire yonta a jangde ma jangani ha boyta mi alama façon madalo hum Ha? min dilmo ho xer mi la fosete Anji da ma heb inshallah. Ah, ba pare. Ko film goto. yalla boyni do jokkude e min ñaagi yalla boyni do jokkude hudumaaji e mbulu tun halama beelal e nokku beetade mi halama ko dik sabu gorgol min ñaagi yalla boyni do e nder wuro he yalla mi halama jun balde mo jina battade seytan e ko wadda ko kadi min ñaagi yalla mi halama Mi e mawɗa gal. Ana yaltata. Ha? Yal. seytan finan hoore Eh. hayso ɓooraji hayso Tam fuɗde nayi. Adi film o wona. Min wadde film go. Assalamu alaikum. Ya fin ga. Mawdu ma. Alhamdulillah.
Dok. O fanno ha jawɗingal. Orane an carte ma woni an carte ma woni ceerno carte ludina ɗiɗi a watta ceerno mamoudou saminama dem mi heɓani gale jungo mi heɓani gale jungo haade so mbaɗi carte ɗe oɗon mbeeɓi no weeɓi ko balloton yimɓe organise so mbiɓe to daro tan daro kono so tawi hay kala mo waɗɗo pour hodde ɓe lase ɗe yimɓe tan mimi waddi hen ha gaccumi ha kaami welno wadde ko ɓoƴƴi yeyi ɗum tan de yimɓe kaale ɗe Aliou wonɓe tuuɓe jiyata ma mi artuɗo tan calmodiren inchallah mi jogui film tan ala suka haalandeɓe ɗum ya yettimɓe ɗum abdoulaye ruy de kawji an ko ay paɗo e ɗum film de tinda film est ce que omo heewi fat mi waɗum koko mi ordinateur o mi addanmi ɗum film koko jiɗɗa haala salamu aleykum hunde no feewi no yooɗi so hunde no feewi no yooɗi min belti hunde no feewi machallah gueɗɗe no feewi machallah min belti wallahi on anndi ko machallah ala Okay. no jiiruɗa ñalawma no jiiruɗa ñalawma masa anda ko jara woni ɗo ko mawɗo ko mawɗum baali no ngara no jiiruɗa no waɗi orde inchallah so Allah maɗum sa yoɗani tan kay jogoɗa sumde ordinateur en gaynaki ngi ñallani
Kawdor Fulɓe noon a sappara sappara noon famno fay yimɓe camminama ɓe mi goori mo joppude joppude yimɓe seeɗen noon mo joppude naffugo malaɗo jali tanmo tenne faale babreje noon mo joppude wonɓe sippi joppude o ɗaɗi fodde ko kanko arɗo so ɗum ɓenni kadi kanko Amadou to woni fof yo wone préparade ko kanko Zakaria ko kanko callotoɗo ben kedrati Zakaria Amadou hande Zakaria omo yiiɗi hollide ko ɓinguel jokkodinajo hande o parani meɗen no wawi taw no wawi taw kanko Zakaria on woyi no wawi taw kanko Zakaria woni ko haaɓi sarbetaji ɗi o haɓɓi loyɗi o haɓɓi lamɓe ɗe ɗum noon kamɓe kadi ɓe bismama ɗo nde ɓe mbawata tawtorede yalti siɗan jokkodinaɓe nde tawno soɓe mbaɗi ɓe mbaɗi ko koye mabɓe nde tawno soɓe mbaɗi soɓe ɓiɓɓe jokkodinaɓe nde tawno soɓe mbaɗi soɓe jibinande jokkodi ɗum noon ha wawi hen hande warande yimɓe jokkodinajo warande ɗum ɗo jokkodinajo eɗen jokka golle kadi ha hande on ganinayo toyto o wawi taw kanko ate siɗiɗi ko kanko arata o wawi siɗiɗi ko kanko min ɗiɗon ko malaw no momar baydi pitti fiɗde janggoɗo jogom ɓuusi malaw min neri malaw hulen malaw sombaji ma paata kulmani yor hooƴa e baaye kamɓe taw noon hannde ha jongo non kon jokkude wuro nayyi gonno kon jokkude wuro poosiyaɗe gonno kon jokku e samba sakar to wonde ko lawi ko o ɓuura o yandara boɗɗoɗade hande kon ƴero ƴero jokkude Maymunen gaddi ndiyam ɗam Maymunen Igual, normal. Yo, comment tu vas? Ça marche. Et la journée? Ah. Ouais, ouais. Une journée la journée. Amin. Yarama. Vraiment merci beaucoup. Ewa, tourmi don.
ɗon celli machallah tabarikallah oto ummiri ɗon ha oto ummiri ɗon min de ko min ɓuuri beelal mum ɗum beelal min jeyam seyni maaji ok bisimilla moon marhaba dem an kuɗa guila hanki aɗa wirta kam a salminta walla jam mara ko affaire o tan wayni gaɓɓe caggal ten Bab Samba reeni Bab Samba Mustafa Kumbes. Masyaallah. Alhamdulillah. Masyaallah. Oh ya, man. Apa? Ya, wah. Datang kan? Apa nama? Merci. Berapa? Ya, apa? Ayo, man. C'est bon, hein? Merci beaucoup. Monsieur Diallo, oui, ça va bien. Et la journée? Ça a été bien. Ça commence bien, hein? Sinon, on fait évidemment. L'organisation, on fait évidemment. Maman, ma yumtugo moƴƴi kono machallah ñagoyen Allah moƴƴata ma moƴƴi merci a jour machallah hunde waɗi fayide waɗi fayide machallah merci beaucoup a jarama Amadou Ba ewo ko gurel naaɓe mono ɗum naaɓe bisimilla ma Abdoulaye hokkam ɗo seeɗa e Abdoulaye ça va wayma min jiiruɗa ñalawma normal darde seeɗa ça va ça fonctionne bien courage merci bonne continuation merci waya mon ari yawa umi ɗon ouais c'est une manne ça va on ouais ah ok yir don nyalawma weli machallah ah vraiment hunde wadde fayida baron tampay tokkude kugal hunde wadde fayida belte kadi hawde gollal fayida bismillah mon mbani mbay min belte hunde wadde fayida vraiment yow min jite jite kadi ay koya min no feewi alhamdulillah rabbil alamin hunde wadde fayida ne yoodi wallah nawdi amin jarama inde nde yo ba Hamoud waɗan tampa machallah weltere foto fotoren no mimi gari ha ɗon vraiment kadi mi wima kadi seydi ba en seydi kadi taal en seydi kadi ja en seydi kadi sal en ko fof nan ɗo hande joni weltere amen maire woni ɗo mbaɗ baɗɗon ko hande ɓuuri welde min te rowani nde min kuuli woni hande kadi min beltima wallahi Allah seydi ba a Elik Sebal bismillah man jarama moƴƴi ɗi sohlade
Ça va? C'est normal. Hamad. Vice-président. Comment tu vas? Ça va? Ça a été bien passé la journée. Ça a été bien. En tout cas, organisation feewi machallah yimɓe fof beltima kadi gure ɗe machallah affaire nde ne yooɗi yimɓe fof ne belti machallah ala noon won ko ba Alassane Hammadi o ko jokkunnajo min beltima ba Allah waɗi salaam yimɓiraɓe waye won non celli jam wonto man noon mata be Kambo Ifra buku kambo daga todo. Kambo Ifra ko moto di guys. Dum non Ifra akila yi wajja ko ko bidaya aku selbra jidi. Min dawa yimbe ko bela jara Ya patron hak ngar hau apa. Mana di fardo yarna. Dare film mon. Agora mo Ada film mon he. Nare ka film mon. Nigay. Macam sana wae mah. Sana Amin. Ya wala macam sana wae mah.
Ibrabu yewte pulo jogi de wana ngana da horma o fulma yimbe hono horma ko pulo wan nyaajam don tan ko di pulo yarata kala ko bawdi ala e fulde e ko man salaaji hono be ko daba talar pulo ko daba way so pulo mala nyaaja ton fu nyaaje ni sikko yo le nyanto fadda e ha hande jeli dokkude hande hande Ndiokkoudi bela haljinde saka bandiraɓe men mbawa nadde hen ɗum no fadodiren ha ɗo e bandiraɓe men ɗo Ndiokkoudi mbawa yaltidiraɓe fadodiren ha bismaɓe ɗo mbaɗa jokkale waɗen wuro mbaɗa nokkoy e mbawata mbaɗen ko e tawno ko yimɗa makayinode hen jowodiri tan sen nan nattodiri tan en gon en dañi wuɗe ten kago so debbo bara faylo mo ñamtan yaha mum naati ñara jaro ay sala hamad tabale babal ayo Mariam ko filmul jom cosaan fadam ben dare ga yo wonan nem cosaan waye modo kale ala kale to jirdo cosaan ya pone ne wadi pona turbi wurtan kadem ben
Punya punya jati nama orang Putri dalam orang suri, dalam orang orang baju baju kaman, antai mana mana orang, sekarang orang dari sini luar sini, lucu banyak orang, ada orang ini kami bukan di sini orang ini saja. Kita jalan orang ramai, semua orang bercerita, Daun Hamadi Warsar Malajini Daun Ulang sampai saya, saya harus rumahkan sampai Ndiokkoudi. Bara ada kondi ada berlain ada. Cara bersuri, cara boleh dokter happy ada. Cara boleh dokter pun ada. Cara boleh dokter pun ada. Cara boleh dokter sana ada. Cara boleh dokter jaga kalle drum. Cara boleh mana mana horma. Pun dua macam mana tu kondi kita. Cara boleh wala pala bali na hanga. Ada sebut tendi, secara kandara udah dengar itu belin negara mata. Pada hari ini menurut online ada tadi. Nangir ada. Abu Yaram sampai di Abu Yaram mana Raiman? Hari itu mau di pulau, mau di sampai di negara kan pulau mana orang. Mau di pulau. Tidak gunakan berbagai jangan tahu hari mari dari bukan gua arah saya jadi di dalam musim. Nangir apa dia? La ilaha illallah. Tahu dia. Tahu dia tadi. Tahu Abu Yaram. Brother, put it on. Don't say man on the hammer. You're successful on down Hamadu. Abu Yaram. La ilaha illallah. La ilaha. Daud Hamadu. Ayeni. Daud Hamadu bari bari kan daun ma Daud Hamadu. Bari kan daun ma Daud Hamadu. Daud Hamadu wai itu bagi. Itu ini mau kamu sampai. Mau kamu sampai orang kunjira hande ngalam hande. Jadi kalau hande kunjira ngalam hande. Nyala mayuti, Ndiokkoudi nabe tinnewa, bandiraɓe Ndiokkoudi nabe tinnewa, Ndiokkoudi nabe tinnewa, min mbawi arde e tawtara ɗo ñalli final wonande puɗɗiniɗe en gila hanki kikiɗe le 21 septembre ha ɗo e 22 septembre eɗen jaha kadi eɗen jokkoɗo kadi ha ɗo e kikiɗe ha ɗo e jamma ada Allah hanni en eɗen ñaago Allah cellal e ɓuural ne mbawten yimɓidde e dow jam tawa en daña hen hay cellal goto eɗen jokka hande Hey, Miguel, on peut aller là, ça? Voilà. Ça me donne.
نقولنا يترى ثانيا يترى كل مار يترى سلطان المهدي يترى أكيد يترى ورمضان على بابا يترى تنكسر يترى مولانا هو المهدي Abu Ifrah, Abu Ifrah, Jalla Abu Ifrah, Reda Fugide di Mayaruto, Jalla Abu Ifrah, Warna de Fugide di Mayaruto, Jalla Abu Ifrah, Bari di Jalla Abu Ifrah, Jalla Abu Ifrah, Jalla Abu Ndiokkoudi te ari do en Ndiokkoudi demo sede ari do en Murudu ari do en Murudu ari do en Dikta ari do en look here Diguro hanga karo lokal tunggu bandira beran beran tinggal kanyan rendah pebela hanga guys kampus bau jawa depan jawa kabur terbetagi jawa tahu security biar boy mau hawu di lady Shawarin Karawo, Sambazatar Jauh Karawo, Sambazatar Jauh Kaina Karawo, Sambazatar Jauh Kaina Karawo, sampai ada kecapa, berkemanangan dahulu mahal sepedara, bekari sampai jangan jepunimu, mana yang apa, sebentar sana. Perpiano, ada mesin so, kalau lagi mesin ini. MPR nani Haidara dengan Cina deh, pakai Gudro, kita nak di Gudro, pada waktu jinda pada tu hill pana road, pada Gudro berat nyum, balik suri ke pana road, pada suri David, pada bandir aja pana Yid, mana pun Yid beli tu, pada Gudro pali. No di Gudram pali ante dah indah no ada seni pali poti kana kana laun kaki toji ko pali kutuni ko duwaji mana ngana da horma jawe mana fulbe mara ande hande mo gondo fulbe mana ngana da horma yidi ko tinabe ngarido yidi kasre ko la jaro bin bon nyaawe pali be yidi ko tinabe fulbe ni mo tinabe Abu Ifrah Abu Ay bes bengarido. Go gawar jirda cosano. No jiruda cosano. No jiruda cosano bi. Fatou pour Salam alaikum Chel और बग जाना من هوا وقوا منو قد يرش صانا Bari menjadi on jadi aidi bari menjadi hakku mana ngara horman Ndiokkoudi hakku mana geris hakku mana dukat apa dura hakku mana